weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to bokkulo to senoyela to gappugu to helbira to ɓoggela ceeli to seynimaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno amasi to likseyba gorgol ko on takkusan kadi juula ha to juɗala ceerno mamma kan to likseyba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie biyeteɗo Jamala yeddali suɓama ono mama gardiɗo cetal kay haɓade ko fati e muñari e nder leydi he to leydi Sénégal naaɓe hewɓe kay e oɗo saaha joni ɓe hen tawi to Tiwawona tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ɓe hen kadi ko ɓuuri hewde tawi Tiwawona heddiɓe ne tawi toon to Kaolack tawi ko yaade mawninede ko fate jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam to leydi Mali leydi jagorgal jangde jagorgal kalfinagal ko fate jangde leydi Mali o holliri tigui wonde ko ñande goho lewru octobre woni udditgol école aji e nder jokli leydi Mali kala kedde Afrique ma jabbo mo yoɓiɗo Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma jaa ha to leydi Afghanistan yen to leydi Ukraine to leydi Portugal to Israël ha to leydi Chine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo welga wuuro jinneji ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo omo safa rewɓe wonduɓe kista fibrama dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji on yawrene ɓen worɓe usraɓe gorago yawɓe yitere koye men fiɗaɓe wonduɓe soppiskala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji o yawrene ɓen wonduɓe koyɗe musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana safara hakkude mon ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi vocal uji mbaɗi audio ji kolliri tigui guila jokkodiri e makko keɓira ha no hannirta ni guila e paralyse noɓe ha nattiyade e ustornoɓe gorago ha jotti e koye mumen e ɓen yana borogal kala kolliri e oɗo saaha joni certi hen ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu comme malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne ceerno Amadou Tidiane Diallo nder witteji makko omo yiiti leɗɗe joni joni ko fate gorago ɓeydoji sembe omo yiiti leɗɗe kadi joni dendagal estomac ma no fonno so tawi a ƴetti ɗeɗon leɗɗe joni joni mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alkamisa nayya lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje nane en hano hannirta ni ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular noon hono Elhaji Demba Houley Diallo tawateɗo toon to leydi France e dendagal miñiraɓe makko kala eɓe dutta duwaw faade dendagal bandiraɓe gila kay noddunoɓe téléphone aji ha e duwnoɓe réseaux sociaux ji kala kono noon kadi eɓe dutta duwaw faade dendagal bandiraɓe ɓe melga Mali ɓe melga Mauritanie ɓe Suwoyna ɓe hoore ñiiwa e guure taari ɗum kala eɓe dutta duwaw kadi ha tengti e biteɗo Amadou Sideya Ndongo e biteɗo Houseynou Amadou Koɗo darde mabɓe kay fayde nden feewi gila mawniraɗo addano toon sellani to Dakar gila ko fate safaruji muɗum hande yalti aduna kala darde mabɓe kay guila e nawtugol goskiki ɓe ceedima tampere nde kala e darde nde kala ɓe ceedima hen eɓe dutta on duwaw eɓe jetta on eɓe jarna on ko noon kadi eɓe jetta eɓe jarna eɓe dutta duwaw hono almami juma almami Ratiba juma mo melga hono biteɗo ceerno Moussa Khalil Sow mo melga ko noon kadi eɓe dutta duwawuji dendagal bandiraɓe hoddiɓe kala ɓe gila hoddiɓe kala ko wayno ko hoddiɓe kala gila e bandiraɓe mabɓe kay hoddiɓe mabɓe seɓɓe ma mbiyen sarakulleɓe kala e ndeɗo sunare tawi kadi ko jaltugol aduna mawniɓe biyetenoɗo Alassane Samba Houley Diallo cankinoɗo to Dakar o wirnoya noon koto cuuɗi ɓe mbi tan nde Allah windanta on baraji so windi kadi hoton momtu on jokki en ɗam yo Allah jokku balle mon allahumma amina habruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie ma en jaaha toon to wuuro men Lixey
ba gorgola caggal kayde yubbi ha laabi yubbina hibbi ha laabi uddi kay ko fati burdi ha tawi kadi ko burdi ko fati 7e édition woni kolol batto wala jebbi wala kay ko fati kay heblanade jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e oɗo saaha joni dendagal almudagal ngal kala e dendagal ko ɓuuri hewde e diaspora ene tawi toon to likseyba golgol tawi kadi ko heblanade oɗo jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗena Mouhamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o ƴettino alana makko ndiwaka alarba hanki kikiɗe tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya o yaɓani ko toon to Alger kañum woni lamno ko leydi Algérie nayimo toon noon ko tawtoriyede kolol nayiɓi woni 4e foire commercial interafricain woni tigui luuma hakkude leyɗe africain tawi ko juɓɓinteɗo toon to Alger lamorgo leydi Algérie o yahani goto noon omo yaade seti timmuɗo e nder ɓen tawi hen nani Wourochoroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude biteɗo Mohamed Salima Wula Merzouga kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele wondude biteɗo Zeynabou Mintou Ahmed na kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate julagu e mbaylandi wondude e Sidi Mohamed Wul Abdallah kañum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Alger wondude Ahmed Salem Wula Mohamed Vadel on ko chargé de mission à la présidence de la République wondude Saleh Wula Dahmani ko chargé de mission kañum ne à la présidence de la République wondude Limina Mintou Moma on ko chargé de mission à la présidence de la République wondude biteɗo Sidi Wula Moulay Zeyn on ko conseiller à la présidence de la République e wondude biteɗo Hassan Wula Ahmed kañum woni directeur général du protocole d'état koɗo sete woni mo hoorejo lendi Mohamed Cheikh El Ghazouani yaadi hirdide kikiɗe hanki o faade toon to Alger ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode talata hanki ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ndu gonɗen ɗum e gardugol Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ɗi teskama noon directeur uji nayyi tawi ko gollotoɓe e ministére de l'éducation nationale woni jangdi ministére de jangde mbawi tigui waɗede limogé ɗum ko ittede e golle men ha laaɓa kay ɗum noon ko caggal kay nde IGE woni inspection générale inspection générale d'état caggal nde rewino pele mabɓe kay tawɓe tuuma ko mbuñaari kewdi no feewi ɓen nayo riwaɓe noon hen goto ko président de la commission de passation des marchés public ene wiye Idrissa Oumar Kébé o waɗama limogé ittama ha laaɓi e golle makko goɗɗo ko directrice générale de l'enseignement ene wiye Hawa Yero Dia on ne riwama ha laaɓi ittama e golle mum goɗɗo tataɓo o ko directrice du patrimoine de l'entretien ko directeur du patrimoine et de l'entretien biteɗo Abdallah Sidi Nayab o noon ko directrice de l'administration et des finances biteɗo El Kahla Sidi ko ɓeɗo woni nayo riwaɓe ha laaɓi kay caggal nde juuɗe mumen tawa tigui ne moddi e mbuñaari tawi kadi ko fati e coɗgol matériel guila taaɓe ha e gueɗe kewɗe ko fati e écolaji e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen biteɗo Jamala Yeddali o suɓama o nomama mawɗo catal kay halfinaɓe ko fati e mbuñaari e nder leydi he woni o ardinama tigui autorité de lutte contre la corruption hono député Khadijatou Malika Diallo noon holliri tigui wonde gollidima e makko e nder suudu sarɗeji ɓe gollidima laabi kewɗi saabu o holliri hitande guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e hawita ɗiɗi sappo e tati woni tigui woni législature mo 2006 ha 2013 ɓe gondino tawi kadi ɗum on législature noon tawi gaynuno ɗum ko coup d'état bannoɗo tawi on coup d'état waɗano ko biyeteɗo tawi koye on coup d'état noon waɗno koye biteɗo Sidi Mohamed Abdallahi o holliri tigui wonde o gollidinoma e Jamila Yeddali ene jeeya noon e ɓurnoɓe kadi salade ko fati oɗon coup d'état o wi kadi wonde kay omo yakori tan omo yakari kay so yakar nde bonani omo ɗamini kay oɗon Yeddali oɗon Jamala Yeddali ko halfina ko kay so tawi ɗaccama ma waw gollude hano hannirni o holliri kadi ɓe tawdirino kanko e Jamala Yeddali e nder suudu sarɗeji tawi ko législature 2018 ha 2023 e ngan sanga noon ko kamɓe kadi ndenduno groupe parlementaire thématique taw ko daranoɓe kadi ko fati darde ɗam ko fati tigui e ɗemɗe gendiji woni promotion des langues nationales ko ngan sanga noon kanko Jamala Yeddali kanko wonno cukko makko kanko Khadijatou Malika Diallo o holliri kadi wonde oɗon biteɗo Jamala Yeddali o waɗanoma kadi président de la haute cour de justice omo andi kay nunɗal mum e
compétence mum so tawi kadi ɗaccidama e ndimago mum waw ardade ngal ɗo cadal hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laabi e booli leydi Mauritanie ne jokki kay yoɓade pittali yimɓe e kala saaha alarba hanki o tati lewru septembre gonɗen ɗum ko neɗɗo goto ko neɗɗo ko accident goɗɗo kadi hanki waɗi accident goɗɗo waɗi alarba hanki o e dow lawol faade ataka neɗɗo goto ɗon wasi hen fittade mum kadi waɗi kadi hewɓe barmuɓe hen barmuɓe kala noon mbawi ɓoftede nawam to hôpital régional mo ak juge e nder barmuɓe hen tawe hen cukalel dewel tokusel engel tampi sanne engel tawe kay guila hanki faade ɗo saaha joni hollirama tigui engel tawe hakkude wuurɓe e mayɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassade dowlaji dentude Amérique tawateɗo e nder Nouakchott ɓe ɓayyini tigui e hello mabɓe habrude dendagal Mauritanie kala wonde oɗo saaha ɓe cuɓima kesso tawi kañum woni joguiɗo konngol ambassade o woni porte parole ambassade Amérique e nder leydi Mauritanie ɓe cuɓi noon ko biyeteɗo Johnson Seymour ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen affectation ngaji kewɗi mbawi tigui waɗi wayloji kewɗi mbaɗama tigui e to ministére de la justice leydi ndi teskama fodde 9 tawi ko agent greffe woni greffeji fektama talata ɓennuɗo e nder postoji kewɗi tawateɗi nder jokli leydi he kala ɗum saabiɓe noon mette mawɗe no fewi wonande kay yoga e ɓen waɗaɓe affecté woni waɗaɓe mutation e nokkuji goɗɗi saabuɓe koloni ko ardi kala yoga e mabɓe kay ko noma e postoji itta ti mbaɗani hen hay hitande wotere kadi ko bettere mawde wonaniɓe ɗum noon holliri ɓe kollidi tigui ɗiɗo mutation kay woni tigui ɗiɗo affectation aji kewɗi e majji hewɓe jiiri ɗum kay ko punition wonande ɗumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fédération mauritanienne de football woni cetal tambigal ko fate fugu koyngel e nder leydi Mauritanie ene tigui ɓe kolliri tigui talata hanki o wonde jaltugol aduna goto e gonnoɗo kay e mawɓe tambinoɓe fédération o wonino kadi international woni tigui joueur international mo gendi Mauritanie omo wiyeto wonino kadi koye o wonino omo wiyeteno noon Moustapha o wiyata Salah Moustapha nan ko entraîneur wonino entraîneur Mourabi Toune koye kadi omo jeeno koye mawɓe tambinoɓe football Mauritanie o jeeno kay ha o wardinoma kadi équipe gendi Mauritanie omo jeeya kadi e staff omo jeeno staff technique darinoɓe kay ha leydi Mauritanie wawi wadde qualifié lawol mum garwanigol wonno ko en 2019 haɓe mbawi qualifiéde kay ko fati e coupe d'Afrique des nations kanko Moustapha Sall noon o ardinoma kadi o wonino entraîneur kippuji kewɗi e nder leydi he ko wayno wonino entraîneur e cata équipe biteɗo biyetegal Azag Concorde ordinoma kadi FC mo Nouadhibou fédération leydi Mauritanie noon holliri tigui wonde ɓe mbasi jaalal manggal no fewi e pecca sunare mabɓe noon dendagal famille makko kala nde Allah yurmotomo yaafomom harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina senummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal yettima ha laaɓi ko fate tigui gammu woni jamma jibinede no waɗa men sallllahu alayhi wa sallam toon to Tivaouane noon eɗo saaha joni gammu noon woni tigui mawlude so haalama nder leydi Sénégal hakkillaji kala kota toon to Tivaouane koye ndina mbadi noon biteɗo Absa Faye noon ko goto e suddiɓe hoorejo leydi Sénégal woni tigui goto e suddiɓe Bassirou Diomaye Faye o waɗi tigui hono gollal paydingal ngal wonno toon to grand maggal de Touba saabu kaye o aafi toon to Tivaouane o aafi toon camp ko wiyete camp médical on camp médical noon o aafi ɗum toon to Tivaouane tawi kadi kala mo sellani kala gañiɗo kay ne mbawa adde toon safrede hano hannirta ni tawi foof e ko safaruji gratuite woni hay mbuɗu yoɓetake médicament ji kewɗi noon e matériel jonɗo wondude e docteur eɓe garduɓe mbawi tigui addede toon e oɗon centre no pulaar hewini kay nde wonnoon ɓesɗo puniɗo ajjota ko ɗum saabi Absa Faye ajjima saabu ko wonno toon to grand magal Touba ko ɗum tigui woni ko waɗi oɗo saaha joni toon to Tivaouane ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Tambacounda ɓurnoɗo wonde gujjo mawɗo no fewi tawi kadi ko gujjo téléphone ngaji ɓurɗo lollude kay e nder toon to Tambacounda o wiyama teeb noon tawi kadi
kadi kay mbiɗen o dartono ko wujjude portable uji ko brigade de recherche non de gendarmerie mo Tambacounda ko kañum tigi wertuno cabaleje mum haɓe mbawi teɓademo ko alarba hanki o noon o nanga o nanguida kadi e o nanga o nang ko o nanga tawi kadi omo wiye kayda daji Touré o jeeya noon koto saare koto leegal bitengal saare Guelila o teɓɓama noon o tawama noon omo jogui téléphone aji kewɗi no fewi tawi kadi ko téléphone aji gujjaɗi wondude e gueɗe goƴƴe gujjaɗe o tebda noon o nanguida koye kaw makko goto on kawiraɗo kadi ɓe tawi ɗum ene jeeyi goto e téléphone aji ɗi o wujjuno ene soodi tawi ko prix mayɗo soodi woni ko wiyete receleur e oɗo saaha joni kamɓe e ɗiɗo kala e oɗo saaha joni eɓe tawi tigui eɓena coka mbadi garde à vue ko adi ko mbaɗe déféré tawi to tribunal de grande instance mo Tambacounda e oɗo saaha joni joom téléphone aji kay tawateɓe toon to Tambacounda so tawi lelima ene mbawi ɗanade hano hannirtini ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jamma alarba hanki 3 lewru septembre ko accident musɗo teskam sanga 21 heures e dow lawol ummade to wiyete Nganda faade Makka ko moto Jakarta kañum felmodiri e charrette goto waɗi tigui neɗɗo hen goto wasi fittade mum keddiɗo kadi goɗɗo gañima hen gañande musde no fewi koto Mbacké Paɗen gorko goto ɓurɗo andirede kay taw ko inde makko Waccore o ɓuuri lollirde kay ko ni noon ko tigui ko démarche toon to mairie de Mbacké ko kañum tigui wara jamma hanki o sanga 0 heure enquête udditama hen noon beɗen ande hol yobiɓe fittade makko kadi holko saabi ene jooɓo fittade makko suspect gada noon e tumaɗo kay wonde ko kañuma itti fittade makko teɓama e oɗo saaha joni leçon nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e dow lawol faade Tivaouane tawi kadi tawi ko yahannoɓe mawluduna nabbi toon to Tivaouane ko kar mo hinde Jaga Diaye kañum tigui woɗiti e leydi hay goto wasani hen fittade mum kono waɗi nogas e goho neɗɗo barmuɓe hen e nder ɓen nogas e goho barmuɓe hen jeenayo ene tampi sanne communiqué noon mo service incendie e secours woni koninkoɓe faabo e nder communiqué mabɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi kay ko oɗo saaha joni ko tugui kay ko keɓogal gammu toon Tivaouane fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe mbaɗi 52 intervention tawi hen nogas jeetati intervention koko fati accident ji e ɗin accident ji noon 110 neɗɗo barmi hen oɗo accident noon ko alarba hanki o waɗi sanga 15 heures ene fayi 3 ene fayi mintaji 15 e dow route nationale numéro 2 mbiɗen ko bis Jaga Diaye umminoɗo tigui e nder ummino tigui koye région mo Louga ko on waɗi accident ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena toon to Kaolack police mo Kaolack holliri tigui wonde kay ɓe teɓima temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo tawi koɓe pewani hen capanɗe jeegomo e nayo noon nawama yeeso tribunal de grande instance mo Kaolack ɓe nangui kadi ɓe kolliri ɓe nangui temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e nayyi moto wondude oto tawi kadi moto Jakarta ɓe teɓima kadi capanɗe tati e jeeɗiɗi moto ɓe teɓima temedde e capanɗe jeenayyi e nayyi moto Jakarta wondude capanɗe tati e jeeɗiɗi oto ko ɗum woni koɓe teeɓi tawi kadi ko otoji e motoji ɗi ngala kayitaji siftinde taw ko motoji ɗi ngala kayitaji siftinde on noon hitande hikkade laamu leydi Sénégal ulleldi toon to Kaolack ujunere kene wona ujunere policier yo mbaw tambade kay nden ka ekkisal ha tigui oɗon mawlude taw ko mawlude Kaolack wawa gasde hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to jamma guena Sicap mbaw toon noon ko tana musɗo waɗi toon tana musɗo waɗi toon ko sagata gorko goto mo duuɓi sappo joyyi gonnoɗo kay tigui e ko gonnoɗo tigui e branche dude walla huɓude ventilateur mum ko on ventilateur masi ɗum wasi hen fittadu makko ko ɗon o hawri e radiala koto Tivaouane duttoɗen ujunnaje kay yimɓe caggaji Sénégal naaɓe e oɗo saaha joni tawe tigui e toon to Tivaouane tawi ko yaade tawtoriyede ko fate mawnirgol jibinere nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallama gam kay tawtorde gam kay tambade ko fati e nden ka e kisal ɗiɗon pittadi ko ɗum saabi gendarmerie nationale mo leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde
hitande hikande ɓe neldi toon ujunnaje ɗiɗi e temedde joyi capanɗe jeetati e ɗiɗi gendarme wondude e doronaji jeeɗiɗi ɓe noldi toon kadi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e nayyi e oto wondude e capanɗe jeetati e jeenayyi moto e ambulance goto tawi ko ambulance médicalisé tawi foof noon ko yidde tambade kay nden kay kisal ha mawludu nabi o waɗa e dow jaam tigui gasa e dow jaam kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena jagorgal leydi Mali kalfinade ko fate jangde woni ministre de l'enseignement o udditi tigui o holliri tigui wonde ko fate udditgol école aji hitande hikka nde woni année scolaire 2025 2026 hitande nde kay udditgol école aji e nder jokri leydi he kala o holliri ñalawma tijjaɗo ko alarba goo lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi o holliri noon o holliri erango noon fayi koye dendagal élève aji e dendagal jangguinoɓe woni dendagal janggoɓe e jangguinteɓe kala jangguinoɓe jangguinteɓe kala e dendagal gollotoɓe ɗiɗon école aji e dendagal parent élève aji kamɓe kala ɓe noddama e joom école aji kamɓe kala nde ɓe tinnotoɓe kormom oɗon ñalawma ko fati udditgol école aji nder jokri leydi he ha joni ko leydi Mali kedoɗen alarba hanki o tati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal ADM hono médecin colonel biteɗo tigui Assa Ba Diallo Touré o visite yi chantier tawi ko chantier magol hôpital militaire gonɗo kay e mahede oɗo saaha joni to nokku biteɗo Banankoro o yahani goto noon omo yaadi e ministre de la défense hono général de corps de l'armée Sadio Camara ɓe tawi noon kolli noon wonde golle ma gola oɗon hôpital kala golle ɗe ne ndewi lawol hano hannirta ni holliri kadi dendagal dépense uji woni fereji magol oɗon hôpital kala haalis o kala yalti koye jiifaji tigui yalti koye jiifaji tawi ko budget national leydi ndi o holliri noon kadi ko société malinaɓe société biteɗo Sopro Maka INC ko kañumen keeɓi marché ko fate magol oɗon hôpital tawi ko holliri noon hôpital so gasi dendagal militaire uji barmuɓe walla gañiɓe e nder gañiɓe nder leydi he e dendagal ɓesguji mumen famille aji militaire uji kala ma mbaw suuɓi sofrede kay e nder ɗiɗon hôpital militaire hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali kedduɗen jeena toon to Bamako alarba hanki o tati lewru septembre ko tana musɗo waɗi to Bamako to legal bitegal Boul Kasabougou ko électricien goto noon kañum toon masa toon mas courant musɗo no fewi ko ɗon e ɗon o wasi fittade makko gollodiɗo makko mo wonduɗo noon on kañum wawi barmude hen barmande musde no fewi ko ɗon ronda nawa tigui to cuuɗi cafrirɗi haskama noon ko escalier mabɓe moɓe ngabbiranno kañum memi haute tension ko ɗum saabi kay nde ɗon masande ha joni ko leydi Mali kedɗen jen ha to Keñeba police mo Keñeba ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e gardogol commissaire principal biteɗo Moustapha Kanté ɓe tewima noon wiɓe jeegomo ɓe hinde braqueur uji tawi kadi ko waɗannoɓe guyka mumen armé woni kala ndeɓe gujjutotoɓe kewi jogade ko labbe e jasiji e petlaji tawi kadi ko wiɓe tampinnoɓe Keñeba hano hannirtini ɓe teɓima noon ɓe kamɓe wiɓe teɓaɓe noon ɓe mbawi tawrede motoji jeetati wondude e téléphone aji jonɗi no fewi e gueɗe kewɗe goɗɗe gujjade ɓe nanga noon ko guila ñande ɓe nanga noon guila ñande nogas jeeɗiɗi lewru août mayduɗo ndu ɓe nanga ɓe nanga noon koto legal bitegal Balla Bougou e to legal bitegal Tapa Koto koɓe sagataɓe noon yaraɓe duuɓi sappo e jeenayyi ha duuɓi capantati e jeegom ɓe tawrama ordinateur wondude petelaji e labɓe e jasiji kewɗi no fewi ɓe mbaɗama kam ɓe mbattama kamɓe kala e juuɗe justice leydi ndi ha joni ko leydi Mali kedoɗen gen ha toon to ñorode Sahel gouverneur de ñorode Sahel o sifi kayida on kayida noon ko hollide kay wonde ko interdit wonande kay ɓeena aynaɓe joom jawdi ummotoɓe leyɗele goɗɗe kay addude kay jawdi mumen ene orna e nder région de Kayit tawi ko e nder on région de ñorode Sahel tawi ko région mawo halfina o holliri noon ɗum ɗon kay ko tuggi kayinde kayido sifa ha nouvel ordre saabi ɗum noon o wiide makko wonde kay ko yidde ɓeydinde tekkinde nden ka e kisal e nder oɗon région mo de ñorode Sahel o holliri kadi wonde oɗo saaha laamu ngu koninkoɓe leydi ndi ma mbaw ummanade kay ko fate patrouille e nder oɗon région ko ɗum saabi noon kala kay gaynako mo jeeya
jiidaka ndera leydi he ɓe jiida tigui yiide dammiri mum e ndera oɗon région koto ansogo paɗena fama woni forces armées malienne ɓe kolliri ñande 2 lewru septembre gonɗen du e ndera opération mabɓe pattam lemiji moɓe mbanno e nder cercle ansogo tawi kadi ɓe mbanno ɗum ko e saaha luuma wuuro witego fafa ɓe kolliri ɓe mbari terroriste uji ɗiɗi moɗanteɗi Allah ɓe nangui kadi tato worɓe ɓe teftiniɓe kadi motoji jeegoma ɓe tettiniɓe motoji jeegom wondude e téléphone aji wondude e matériel kewɗo de fewi ɓe mbawi tettude e juuɗe ɗiɗon terroriste en ha joni habruji men ɗemgal pular kedde afrique jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Bocca gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Bocca a salminama. calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuri men ɓuri tewtude e dongre afrique ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Gambie toon de ene wayno gaddi honide hono Gambie Adama Barrow o ñaguinimo moƴƴere dendagal ɓesgu taw kadi ko gambinaɓe wonno ko ñande aljumare 5 lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 gam wiyandeɓe mawlude jaam kadi nde ɓe battita kadi mo wuuri ɓe ɓeydi kadi e usaki edino o gam mawninde jamma kay jibinede nelaɗo men Mouhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko PPACI ene wayno taw kadi ko gardinoɗo gardiɗo hono landa taw kadi ko on mennoɗo ardata hon leydi ndi Laurent Gbagbo o wawi kadi kono ñingde e jaggagol goto kadi e militaji mabɓe jaggaɗo jamma altine ene jofi talatare lewru siltu ujunnaje 2025 uyi laamu ko waɗa ko kanko de o yadani e majjum Burkina Faso ene wayno de faraysenajo nangganoɗo guila 27 lewru juillet ujunnaje 20 taw kadi ko joyi taw kadi ko service de renseignement ɓe mbawi kadi jaggude mo toon ɓe mbaɗi kadi e nokku mo andaka taw oɗo no biyete oɗo Jean Christophe Ande Pegon ko directeur ko fatti taw kadi ko Burkina ko fatti ONG info wi kadi ko kewɗo addude habaruji ko jowiti kadi e juɓɓuli ndenka kadi ko fatti kadi taw kadi ko innama ade o wi noon oɗon faraysenajo tuumaɗo taw kadi ko fatti kadi ñuklidagol on dey wi wonde ko ene wayno ko taw ko no wiiri taw kadi ko honiyankoɓe wonɓe oɗon place ene wayno noon kadi ko ɓoyani ko won nayo jeeyade kadi ko taw kadi koye Burkina info ko ONG wiyete noon taw kadi ɓen kadi koko jagga toon gam kadi o wiide wonde ko ɓen aɓe tuumi ɗumen e won e ɗeɗon gueɗe toon to Burundi to nde société civile ñiŋi golle laamu ngu nde wonno ɓe mbi wonde kadi e kala saaha kadi kono wonɓe kadi e laamu ngu e mbaɗa gueɗe ɗe peeɓani wonande ɓen kadi sukaɓe hono rewɓe gueɗe ɗe peeɓani kono nde tawno wonde ɓe gondi koye laamu ngu ene wayno laamu ngu kam ala ko kadi ko wiɓe haydara kadi aɓe jokki wadde kadi nde ɗon bonande ko fati toon to Congo Kinshasa Joseph Kabila gardunoɗo hono leydi ndi ene wayno dey o ñamanoma toon gila 22 lewru taw kadi ko ɓennudu wonde koy ko ñawgo taw wargo kanko noon o wi kanko noon kanko hoorejo men wonde hoorejo nde o wi wonde kanko kam e kadi wonde laamu gonguɗo ngu yiiɗi ko mumtudeɓe kamɓe foof haaɓe laaɓa wonande kadi ɓen kadi kala menɗo wonde kadi liggade kadi e laamu ngu ɗum noon ko ɗum woni koɓe joguiti nde tawno wonde e kala saaha ɓe mbaɗa kadi kamɓene ko gueɗe eɗe peewani no feewi ɗum noon ko ɗum noon woni golle mabɓe e oɗo saaha moɓɓe goni Ghali Abouba ko ɗum de tenguɗon habaruji men e taw ko dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Bocca gorko mo Sara Dogo gam Ayawo TV. Alassane Oumar Bocca gorko mo Sara Dogo golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to dal ceerno Hadi Oumar Sy to Jowol ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa Kilinkara Kayɗe ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to Daril Barke ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓɓeri ko to leydi Afghanistan puɗoɗen bila ko fati e maynoɓe séisme bannoɗo toon to Afghanistan serani kay ɓeydade kala ñalawma alkamisa hande o 4 lewru septembre bila ko fati e wasɓe toon pittali men eɓe jaara ujunnaji 2 temeddiɗo neɗɗo ko fuɗɗi limede wasɓe pittali men tawi ko yitaɓe kene yetto kene ɓurati ujunnaje 4 neɗɗo kadi tawi ko barmuɓe hen région ɓurɗo boomade ɗon ko région biteɗo Komara ko on ɓuuri boomade hen o jeeya tigui oɗo tremblement de terre walla mbiɗen oɗo séisme bande toon tawi ko magnitique mo 6 ene jeeya tigui e oɗo saaha joni mo jaarten
séisme ɓurɗo bonde no feewi e nder leydi Afghanistan koto leydi Ukraine paaɗena armée leydi Russie waɗi bombardement musɗo no feewi to rewo leydi Ukraine ɗum ko alkamisa hannde 4 lewru septembre ujunnaaje ɗiɗi e nogas noyi yimɓe ɗiɗo tawi ko jeeyaɓe conseil des mineurs tawi ko danuwaji mbasi hen pittali mumen ɓe gollotno noon koye camp réfugié ko ɓe gollotno ɓe mbasi hen pittali maɓɓe laamu leydi Ukraine holliri tigi wonde laamu leydi Russie koni koɓe leydi Russie koko beela ene tobɓiɓe gam yidde yoɓade pittali maɓɓe koto leydi Portugal paaɗena to leydi Portugal la funiculaire de la Gauloire mo Lisbonne lamorgo leydi ndi ko kañum tigi woni ko waɗi toon darayande musde no feewi ɗum noon ko ñalawma talata hanki tati lewru alarba hanki tati lewru septembre ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi e nder derayma o noon fodde sappo e jeegom neɗɗo wasi hen pittali mumen yimɓe joyo kadi barmi hen tawi ko barmanɗe musde no feewi tampi sanne hoore jagoɗo leydi ndi noon o jamiri leydi ndi kala nde waɗata ko wiyete ñalawma hande o dey national hollirde sunari mum e ɓen wasɓe pittali men koto leydi Israël paaɗena e nder wuuro witengo Jérusalem ñalawma jamma hanki fayi subaka hande ko ujunnaje yimɓe jalti e boni kay gam wadde seppoji men gon seppo noon ko namdade gueɗe ɗiɗi namdade kay dendagal otage uji Israël naɓe nanggaɓe ne ɓiile juuɗe Hamas guila 7 octobre 2023 nde goppitte ha laaɓa ko ɓuuri yawde e yaccade namdade kadi Benjamin Netanyahu gardiɗo leydi ndi nde dartinta oɗo guerre hakkude mabɓe Hamas nde guerre o dartoto ha laaɓa cerra kono ɗiɗo seppoji tan e kewatde kala saha to Tel Aviv kono to Jérusalem ko ngolɗo woni lawol garondigol kay ko ngoɗo seppo namdade kay yo guerre darto e namdade yo otage uji ɗi goppe yuɓɓina toon to Jérusalem koto leydi Chine paaɗena laamu leydi Chine ɓe juɓɓini ñalawma hanki o ko wiyete démonstration molanteɗo no Allah tawi ko cérémonie ona cérémonie noon ko yinnode mawninde manditare wattorde duuɓi 60 caggal kay guerre deuxiéme guerre mondial ko gasno ha laaɓi on ndeɗo noon oɗon ñalawma hanki cérémonie juɓɓiɗa noon kala jiɗɗum kay ne andi ene yettigui ene hollira wonde ɗum ɗo kay wona manditare mere ko yidde hallirde yaltinde doole mum e hollirde aduna o kala e oɗo saaha joni doole mabɓe ɗeɓe jogui ona cérémonie noon ɓe juɓɓini ɗum koto place to ɓe mbiyata canman mana yesso ardiɓe leyɗele kewɗe tawi ko arnoɓe tawtorade oɗon cérémonie ha tengti noon e ɗeɗo kay tawi ko président ji ha tengti ɗo président ji ɗiɗi woni tawi kadi ko ɓurɗi kay famodirde e makko kanko hoɗo leydi Chine ɓurɓe kadi ɓattademo e wawde gollodirde e makko ɓen goni hono Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie wondude e Kim Jong Un kañuma woni hoorejo Corée du Nord musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga ɗon habruji mon e ɗemgal Pulaar jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe ne wiya on kadi onon kala mawlude jaam yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri emin ñaagui duwaw jayde nde kadi ne ñaagui dendagal seremɓe dendagal almuɓe kala e dendagal guure to mawlude yuɓɓinte nde ciftoton min ciftoton jayde moon jayde nde ko onon jeeyi kadi jayde nde ɗofton e kala saaha eɗen mbiya kadi yo Allah jaɓan en dendagal duwuji duwaɗi toon nde Allah jaɓanten ɗin duwawuji yahoɓe mawlude ɓe kala eɗen mbiya ne jarata jaam e gartol kadi ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawno yiide hen to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓide Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogon